assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E bandiraɓe sehilaɓe hettiyankoɓe Dental Dina TV, kadi ko arde addande on yewtere hesere innirande yewtere a hetta paama. Hande noon eɗen bismiɗo musidɗo men giɗo men saabu Allah biyeteɗo Alhasan Boiro. Caggal salminen dendagal hettiyankoɓe Dental Dina TV, wonɓe funnange hirnange rew worgo, goto kala e mon ɗo woni ɗo salminama juurama bismama hettade yewtere nde. Cheikh Alhasan Boiro, bisimilla ma e yewtere men, yewtere a hetta paama. Musidɓe fof ne kiɗima, bisimilla ma salmina bande en natin golle inchallahu taala. Aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. E gardagol ceerno men Yaya Ali, min calmitima on an e gollidiɓe maɗa Dental Dina TV, ko salmitade on e juurade e yafnade on e arde notitade yewtere mon innitirande ar hetto paama. Ko musidgel moɗon hon Hassan Boiro, jeeyaɗo Tambacounda, joɗiɗo Granollers, Barcelona, Espagne. Lowdi yewtere ndi hande ko dille mbaɗoɗe e nder Sénégal, ko hollude yi'ande muɗum wona yeyde gandal, gati ko enen dendi leydi ndi. On calminama. So ɗum yawti enen ndewna hen hono président la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye, eɗen ñaganomo Allah kanko e premier ministre makko o, nde Allah okkataɓe fartanke ha ɓe jottina anniyeji maɓɓe ɗiɓe miiji e nder reedu Sénégal. En torima nde Allah wallataɓe ɗum ɗon ha okkaɓe polgu. Bandiraɓe, ko ɗon poɗɗen rewde ha ñagano en laamu ngu e yaari yeeso. Sabu so laamu meɗen ngu yaari yeeso, ene sikki population o ma dañ ko ɗaɓɓata ko. Eɗen ñaago noon kamɓe gardiɓe laamu nguɓe yoɓe gandu gonɗen ko 5e président. No ɓe ciwtor woni 1, woni 2, woni 3, woni 4, ari e maɓɓe 5. Hande hankadi limore yahi ha 5, en gandi koto 2 fuɗɗi. Ko naɓi 2 o ko accan 2 o, ko naɓi 2 o ko accan 3 o, ko naɓi 3 ko accan 4 o. Yoɓe ciwtor hande e nder reedu Sénégal no diidori ko kamɓe kalfina, ko kamɓe goni dow e nder Sénégal. Enen calmina ɓe noon nde Allah wallata ɓe fartanke ha ɓe timmina anniyaji maɓɓe. Kala ko boni yo Allah ittu ɗum hakkundeji maɓɓe. Sénégal ɗi waɗa dille kala saha e saha. E yidde am noon ko yo ɓiɓɓe Sénégal gartir hakkilaji mu'en ɗi, miijo, ciwtora ko yawti ko. Ganden laamu ko nangue, so nge fuɗi e nge ɓuuɓi, so nge towi e nge wuli, so nge muta e nge ɓuuɓi. Laamu wayi kono caawani. Enenne laamaɓe ɓe eɗen poti tinnade ko enen tan mbawta wallitade laamu ngu. Laamu wayi kono dewgal ni, ko ka en tan currodirsa. Laamiɓe e laamaɓe poti surrodirde. Bandiraɓe, enen population o gusten ko gonɗen ko, gusten ko gonɗen ko. Hande hay
siko goɗɗum naati e nder gure ɗe ko wi'ete ko laamu ngo, laamu wawana en fof bandiraɓe, laamu wawana en fof. So en ciwtari Ibrahima Kebe ina haala ɗum kala saha e saha, laamu ko wallitto, laamu ko wallitto, kono laamu wawana fofof. eɗen jetta Allah noon hono premier ministre Ousmane Sonko o haali e nde ɗo yewtere yawtune nde e kabar leydi ndi. Bandiraɓe, eɗen poti jippinde hakkillaji meɗen, ɓeydodiren muñal, muñcindiren, gokkindiren sutura, gokkindiren teddungal, jaafodiren laamiɓe e laamaɓe fof. So en ciwtori Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le président de public, to meeɗi wiide yo en jaafondir Sénégal fof, kono ɗum ronki gomɗude, par ce que haajo nde ɗo dillere e yaara yeeso. Min mi rewni hen yaafuya, min kay mi rewni hen yaafuya, mi rewni hen torade yaafuyene kadi yo Sénégal yaafondir beele Allah e jippinana en goƴaji muɗum, welede muɗum e bawɗe muɗum, leydi ndi deeƴa. Sabu hande ko naati e nder yimɓe ɓe ko goto goto wawata ɗum famde, ko joom hakkil famata ɗum. Ganden ko gonga ni ko enen Sénégal naɓe gonnoɗo gila en 60, joni ko Sénégal naɓe gonɗon, kono joni woni goɗɗum e naati e nder yimɓe Sénégal naɓe ɓe. ɗum noon enen Sénégal naɓe ganduɓe ɗum ɓe ko enen poti siwtorde hanki meɗen o, ganden ko naati e meɗen ko wona ɗum wonno hanki meɗen ɗo, ko poɗɗen wallitorde ko safrude, ko safrude ɗum, hono ɗum saftorta muñal, hono ɗum saftorta yaafafuya, hono ɗum saftorta gusten jayli gonɗi e nder ɓerɗe meɗen. Min kay miɗo ronki famde hono tagaɗo jogoranta tagaɗo nde ɓernde huɓɓore, fayi nene gotoɓe a tawat ɓernde nde ini wuli e dow ɗoɗa o. Bandiraɓe, mi anda tan siko woni he am ko woni he yimɓeje ɗe, kono i teddimi koye nan, min noon ɗum i teddimi e nder reedu Sénégal ndo, teddimi e reedu Sénégal ndo. Miɗo toti noon, miɗo tori kala goto e meɗen yo yurmo bandirawo muɗum, gaccen ɗiɗo fitinaji dogoji ɗin e nder leydi ndi, gaccen ɗiɗo fitinaji dogoji ɗin e nder leydi ndi, rutten hakkillaji meɗen ɗi e ko gonnoɗen lawko. Miɗo siwtori wonde kam cukayel woni no saha hay somi yahino ngesa mi tawino ɗon seheljo baba am ko on fewje nanno kam, kono wona baba am, kono joni ala mbawoɗo fewjande ɓiye goɗɗo. ɗum ɗo fof ko caɗele. Mi anda tan suko e joom galleji o woni, mi anda tan ko e sukaɓe woni, mi anda tan walla ni ko e yummiraɓe. kono noon bandiraɓe, poten fellidde tagaɗo waɗi kono ndungu ni, hono ceerno Alpha Dia omo haala ɗum tan subaka Allah pinɗo fof, omo haala tagaɗo waɗi kono puɗol ni. eɗen jiya kala hitande so toɓi huɗo hecco ara weyɗa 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 ha dabbunde natta ɗo tan ko fuɗɗa yorde. ganden bani adama ko noon wayi, ganden bani adama ko noon wayi. bandiraɓe, ɓe ñagano en Allah, ɓe Allah ardini ɓe yo Allah okkuɓe polgu, fuɗɗan ma e laamu ngu ha e sernaɓe ɓe ha e joom cattirɗe en, yo Allah okkuɓe polgu. kono enen gardaɓe ɓe mbatten hakkillaji meɗen ɗi, ganden no gondirɗen e kalifaɓe meɗen ɓe, ganden no gondirɗen e kalifaɓe meɗen ɓe, saabu kalifa yagal wona yidde watta ɗum,
no yidde watta kalifa yagal ko Allah watta ɗum e ɗon so noon so tawi ko Allah watta ɗum an kalfaɗo a wi'i a wawata ke halfede a addi caɗele bandiraɓe mo kala i foti hadde ɗo foti hadde ɗo wona ɗo foti wonde ɗo nana ko foti nande ko heɓa ko foti heɓde ko yi'a ko foti yiide ko enen wonɓe e nder dental ɓe gaccon hakke gonga e teddi gonga welani gonga ko ñamako ena haaɗi enen wona enen keewi wona en leydi Sénégal ndi fofof kono enen ay gardinaɓe e nder haalirde Yaya Linde enen donkani ko e meɗen ƴeewen noon gardiɓe leydi ɓe noon hono wayi enen gonɓe ɗe feccere Sénégal naɓe ɓe eɗen donkirondirani ko e meɗen calcule noon gardiɓe leydi ɓe hono wayi so a ƴeewi hoorema tan ma Allah holluma to goɗɗo jangginanima goto fof wawi jangude deftere muɗum nde goto fof wawi jangude deftere muɗum nde bandiraɓe gacce hakke eɗen poti yafondirde gusten ko woni he ɓerɗe meɗen heko gusten ɗi kaaɗaji kaɗɗi tookeji metteji gonɗi he ɓerɗe meɗen so tawi en mbaɗi ɗum ma Allah wallu en ma Allah newnan en ma Allah jippinan en yurmede e sikki am dey kala ɓiɓɓe 60 fuɗɗi 60 ha 2000 ene sikki ɓen wonko mamti hen seeɗa e nder golle Allah ɗe sabu wondem cukayel miɗa siwtori law so hokkere waɗino tawa hokkini so rewɓe ɓe ƴefti tuubaji worɓe ɗi so ɓe jahi ɓe gamoyi wallahi nde ɓe gassata Allah yiki toɓi kala nde hokkini ndiyam satti so rewɓe ƴefti comci worɓe ɗi so ɓe jalti ɓe gamoyi caggal wuro ngo nde ɓe gassata ta Allah yiki toɓi est ce que ɗum ɗon wona yurmede Allah woni hande noon mino sikki hay siko rewɓe guluje denti ɗon ɗum addanta en ndiyam par ce que yurmede ngabbi ɓerɗe ɗe joori ɗi gasa noon so tawi en duttima e o jomirawo joom bawɗe Allah arsir ɗo wonnoɗo sabu ala Allah ko ronki wallude tagaɗo muɗum so ɗum yawti bandiraɓe ɓe kaalirɗe ɓe caktirɗe ɓe wono wiyeteɓe journaliste en ko ɓe poɗɗen ñaagade ɓe gusta wi'aji ɗi wi'aji goni tan ko e kaalirɗe ɗe sabu min komi dowriyanke mi anda ko woni Dakar ko kono hande ko ɓe Dakar ɓe kalantanmi ko woni Dakar ko won hen woɓɓe kalantanmi ko woni ko kono hen woɓɓe ɓen kalananmi ko ganduɗa wonani min ɗo gonmi ɗo tan mi haɓa e hoore am ɗum waɗa jonde e nder ɓernde am he ɗum waɗa jonde e nder ɓernde am he bandiraɓe satta he ɓernde am he ha minne mi wona neɗɗo candaliɗo ɓe kaalirɗe ɓe ɓe gustan en seeɗa e won jewte goɗɗe jewteteɗe ɓuri sattude e jande fof ko jangingol mawɗo duuɓi 7 miɗo jangina Fular gontami supervisé e nder Tamba kono noon miɗo andi toujours miɗo wi'a halfude na'i ɓuri welde halfude yimɓe
sabu nagge kala nge jayriɗa nge famat ko jayirɗa nge kono tagaɗo e teddi faminde ɗi satti faminde ɗi metti nannude holko torimi kala ɓiɗɗo sénégal ɗo woni ɗo woniri miɗo tori ɗum yaafuya e bange am min on kono noon yo yurnito hoore muɗum waɗira sabu allah o sabu lillahi o yaafo bandirawo muɗum o e ɓernde noon fiɓa ɗum e ɓernde muɗum ma taw allah i wawi en hoynande ko dogaran en e nder leydi he ko président Bassirou Diomaye Diakhar Faye jahannoɗen koye bange yaafuyeji ɗi ha hande noon minoni rewa e hono minen gonɓe e dental diine ngal miɗo ñaagoɓe nde ɓe ndewata e nder pele moƴƴe moƴƴinoɗe yurmede allah sabu somin ndewiɗen ɗon ma taw allah wawa wallude ɗum ɗo usto holko woni gustagol ngol sono yaya nonin teski kala lewru won haalaji ɗi jewtata haalaji ɗi ina jurmini ɗum ko ñaagoye am e ɓernde am ina yurmini so a konti temeɗɗiɗo temet tato neɗɗo goni e nder dental ngal so a haali ko yimɓe 50 nogay woni ko ngari e nder dental ngal ina yurmini mbiɗo ɗi yiɗi fulɓe ɗi yiɗani fulɓe ɗi yiɗi haalirde nde ɗi yiɗani haalirde nde ɗum ina yurmini gongani temen nayyi ina heewi sabu won saaha mbo arantama a tawat temen nayyi ina keewi kono miɗo ñaagi yimɓe ɓe no ɓe tinno ɓe muñira lillahi rasulullah ko kala yo fittu ɓernde muɗum nde e bange haaju muɗum o sabu neɗɗo kañ andata haaju muɗum o yamaniɗo kala miɗo goɗɗo ɗi wiya o ɗini dañi moyen ŋaji ɗi fof ta wona jaafoɗe ta wona mi dañani moyen ŋaji ɗi fof hoko haɗi mi daña moyen ŋaji ɗi fof min e hoore am miɗo waɗi miɗo siwtori woni lebbi 4 ceerno yaya i okkinmi sutura bomi wawambo yobde sabu won lebbi 4 pawɗi mbuɗo am gotum nattani e nder ngal dental ceerno yaya i waɗanimi sutura e don se min miijimi noon kala mbaɗɗo no mbammini wallahi ma mbo okkuma on sutura hoko woni ɗum ko temen 4 poɗɗa wadde lewru maayi si a heɓani noddumbo téléphone mbiyambo ha ceerno min dey ko ɗo tolnimi mi gasa ceerno yaya ko joom yurmede e sikki am bangi min de komo joom yurmede komo joom sutura miɗo yiɗi noon yimɓe ɓe gokkamo e on ɗon sutura walla mbo e nden ɗon darde kono noon si tawi wonko woni e jiifa ma o woto añanmo hollumbo ko onon dendi hollumbo ko dental moɗon hollumbo ko yidde moɗon miɗo ñaago ɗum ne kadi gonɓe e nder dental ngal ɓe tinno ɓe ballira en ko enen fof ballodirtani ɓe ballira en ɗum an ceerno yaya won waji goto meeɗino kam noddude o wi yomi tinno a ittimbo e dental ngal ko gambinajo o anda kam kono o ñaagi mamam nomi wat feere mi nannamo e dental ngal nden noon balɗe 3 fiili mi garbani numéro makko o téléphone am o yani fusi kettoymi noon téléphone goɗɗo mi heɓani andude numéro makko o so tawi omo nana e yewtere nde an yaya yo a andu mi fawtimamo mi okkima yimɓe ɗiɗo kadi woɓɓe ɓe jiɗɗa nanna ɗumen mi karjimaɓe mi wawa ɓe yoɓande kala lewru fodde temen 4 ɗe joɓanmi ɗe mi waɗanaɓe kadi goroyo temen 4 komin karji ɗum e yidde dental ngal e yiɗande dental ngal e yidde kadi yimɓe ɓe gona gotum sabu min ɗo gonmi ɗo hande ko weltare ko dañmi e ngal dental ko e kumpital ko dañanminin ɗo ko wallahi mi wondi e lewru korkandu ta mi ɓooyi majjude wona min tan noon sabu wonko wonanno e nder sénégal
mi wawtano ɗum humpitade. Hande wona sibi jam jam, wona puɗal nangue, wona joljole, ko kala ko nanguɗa ko mbimi e mbimami yo tan woni ko haaltanen hen. Weltare am nde yawti ɗomi haalanima am Ceerno Yaya. ɗum noon tawde anonin e nder muɗum ko an woni responsabilité o. Mi anda won cohluɗo nadde, mi okkima yimɓe ɗiɗo, tawta o Gambiyen jo songo nani wona yimɓe tato, faminami mi kargimaɓe. par ce que go Gambien o mi anda ɗum ko gonga. So mi heɓino numéro makko téléphone o mi noddannomo mi wiyamo yaato Yaya mbo nannama. Kono somo nani yewtere am nde wimo mi kargimamo e ɗiɗo woɓɓe kalanami ɓe naati mi kargimaɓe e hollude miɗo yiɗi dental ngal, miɗo yiɗani dental ngal, te miɗo yiɗi kadi mbaɗoɗo dental o te miɗo yiɗani mbo kadi ko juuɗe am goni jottaki toon. Kono ya Allah okkumbo fartanke e wawde folde ko dogetenin ko. ɗum so yawti miɗo ñaagui dental ngal nde liɓata yurmede. Holko woni yurmede? Heɓen tan ndungu e ceeɗu, ngulendi e ɓuuɓol. hay hunde ko min mankora e bange radio télé fulɓe, hay hunde ko min mankora e bange joljole, hay hunde ko min mankora. joni noon ko woni dimoyagal ko sellinde konngol. Sabu neɗɗo si a hutama e konngol tan fayɗa faaro ma ngo iwi, faaro maɗa ngo iwi, a woni neɗɗo ko ganduɗa gondaɗo kono ko neɗɗo goɗɗo mo wondaka e nder dental ngal. Sabu kala ko satti e nder dental ko konngol. Kala mbo timminta konngol hay l'islamu jaɓani on ɗon. Bandiraɓe tinnoɗen nangen dental meɗen ngal. Bandiraɓe tinno en nangen dental meɗen ngal. Wota on tewte kam koy sabu yewtidde e baaso ko ni wayino hellande mbo wawa gaɓɓini ko mere battani. yewtere baaso wayi kono mbo wawa gaɓɓini aɗa hellana ko mere tan woni ko battanin hen ko. kono noon miɗo ñaagui dental ngal no tinno fotano ɗum ɗo yanir en. Temeɗɗiɗo neɗɗo, temeɗɗe tato neɗɗo wonta ko 30 woni ko haalte nen fii ɗum de e yurmini. ɗi yurmini mi wawa wiide ɗi yurmini. on calminama noon kala nanɗo ko welani ɗum yo yaafo, kala nanɗo ko welani ɗum yo yaafo yarlo. gandon ha hande ko Hasan Bouaro woni ko jewtitton nen ɗo. salmini on noon goto e moɗon foof inde mum e yettode mum. miɗo rewana hen calminali on sohna Kadia Dia Fatmata Ladde Bouaro mo Tambacounda, Mariama Balde joom suudu Hasan Bouaro e ɓinguel am hono Koutayel Bouaro ɗo Mbour. miɗo rewana hen ɗin ɗon calminali faade e Yaya Ly. on jarama, on jettama, on neldama duwaw, on torama duwaw. kala ko fewani Ceerno Ly andu wona to Allah iwi koye am, wona mi haaliyanke, kono wonko jiimi ena yurminimi. wassalam. alhamdulillahi rabbil alamina. Ceerno Alhassane Bouaro, si yewtere nde ari ha ɗo min jettima min jaarima e moƴƴere ma nde moƴƴuɗa jaɓɗa notitade noddandu kadi a haali hen haala moƴƴa jokkore enɗam. amin ñagonoma Allah moƴƴere an e dendagal heeɗiyankoɓe fof kadi ha gongol inchallahu taala tawa heblima koye yewtere wonde. eɗen jetta dendagal hettiyankoɓe meɗen Dental Dina TV arano en hande e yewtere men hande ko ceerno men Alhassane Bouaro jogoɗi kaɓorɗe ko ceerno meɗen ceerno Abdoul Aziz mo yette Xumma e dendagal waldiɓe meɗen fof goto kala salminama juurama weltanama kadi ha gongol inchallahu taala. oɗo ko musidɗo moon guiɗo mum saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina. on jarama, wassalam.